يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feeñjayi ɓattake bindaɗo hoore biir jeetatimboy hitande ujunnaje nogase joyi ɓattake men fahati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamiɗon yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwani mama enen kala en denti en mbiya alhamdulillah ɗi jumaji e jamaji e ɗi galleji ɗe dewe allah e ɗi facciroji alqur'anil karim e ɗi nafilaji e ɗi duwuji e ɗi korkaji e ɗi sadakuji e ɓe defoɓe ne ñammina ɓe miskinaɓe kala ko waɗa e moƴƴere en mbi yo allah jaabo jaɓana en wonana en nafoore e ɓural jaam wanjoye leñol ngol wanjoye leyɗele ɗe wanjoye windere nde kala ko tata yo allah yaafo ya rabbi ya rahmade taw neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo tan en calmini ceerno abou baydi kaw kami galle mum kala en calmini nene malaɗo diallo timmuɗo nene sadio sar timmuɗo nene ko noonne kadi nene khadidiatou diallo sa yiɗi mbiyamo gawlo timmuɗo nene nonne kadi nene zeynabou e seydi ly timmuɗo nene en calmini dendagal enɗam abou baydi kala e dendagal enɗam moussa baydi e dendagal enɗam idi baydi e dendagal enɗam saydou baydi e dendagal enɗam farmata baydi e dendagal enɗam binta keccel kala alhamdulillah ceerno khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama ko duwatoɗa ko kala mi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina tawno ɓernde ma nde ko lamde sa duyima allah jaaboto duwuji ma kecciɗini ɓerɗe yimɓe kala hettotoɓe ɗum noon ɗo ɓernde hecciɗi kala allah neɗon nde tawno allah wi ko jurmodire jaafodire jiɗodire gone neɗɗo goto jogoɗon fandare moƴƴere min allah subhanahu wa taala mi rokka mon kala ko jiɗɗon ɗum noon ceerno khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار مسلمتي ماما نفيوي
mi weltani mama mi ñagani mama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonda fof yo kisal Allah e nden kamum won e ma a jarama no feewi en jetti Allah Allah gartirɗo en ɗo joni wawde addande en jewteɗe gownoɗen addude taw ko jewta annabaɓe alhamdulillahi rabbil alamin en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde kala kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam en calmini jinnaɓe men wuurɓe en ñaguima Allah yo Allah ɓoyno duuso mabɓe e men yo Allah moƴƴinen en gurne meje ɗe foof jinnaɓe men yaaɓe en ñaguima Allah yo Allah hebbine mabɓe yurmede toon kamɓe e dendagal mayɓe julɓe caggal calminali jinnaɓe en calmini ceerno men giɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Baye en gari haɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en duwanimomo en ñaguimomo du'aw nde won noon almudum duwno ceerno mum caggal ɗum en calmini ceerno Khalilou Mbaye ko sehil men ko kaw men en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko ko ɗon calminɗen giɗam sehilam giƴam ceerno Abdallahi Khalil Seydi Mbaye kanko e suddiɓe makko foof kaw Ahmed Tidiane Sakho en calmini ɗum kaw Moustapha en calminimo kamɓe fof en calmini en calmini ceerno Moussa Diallo en nawtanmo ha to juuɗe jaaɓi en calminimo no fewi en calmini cuddiɗo o en mbi ɗum kadi Seydi Diallo en calmini Oumar Sarr to Lyon ko ɗonne kadi calminɗen Dieynaba Sarr cuddiɗo ko musidɓe men ko bandiraɓe men yo Allah yoɓɓe moƴƴere en calmini Mamadou enen mbiyata Mamman Ndiaye hen saaha noon wiye policier Seydi Ndiaye kanko e cuddiɗo makko sohna Jariyat Sy en calmini Mboyel Mbo taw ko musidɗo mum giɗɗo men jinnaɗo men moƴƴo hono Zeynaba Sebor ko ɗon calminɗen kadi mawɗo men moƴƴo Zeynaba Sebor kanko e Ba Moussa e galle o foof ko ɗon calminɗen sohna Zeynabou Dieng denɗi meɗen taw ko giɗo meɗen kadi ko ɗon calminɗen ceerno Malick joom galle o en calmini Juma Waddu taw ko ndeysan mawɗo moƴƴo sababu o ko giɗo men sehil men Hawa Konté en calminimo no fewi en duwanimomo moƴƴere en calmini Jeeni Gueye en calmini musidɗo men giɗo men Adama Kane to Tali Badji Ɓundu kono noon taweteɗo hande ɗo Mburɗo en calmini Ami Soumare to Ganguel en calmini Kadia Dia to Ganguel on jarama no fewi vakkuluji gaari ga kono en dañade jabtade oɗon jarlo oɗon jaafo en calmini jinnaɗo men moƴƴo Fatimata Ndom ko ɗon calminɗen kadi Houley Camara yo Allah yoɓon moƴƴere junno balɗe moon loowo on cellal ha heewa en calmini giɗo men sehil men Amara Camara Amara noon Seydi Sarr wiyatno ha to foyi aman jeeɗo en calminimo kaddi calminali nden namdo somo selli en mbayri nande mo seeɗa ko giɗo men ko sehil men taw kadi ko gonga e gonga giɗo men Allah ne waddeno makko en meeɗa yejjidde mo hay sa'a goto Seydi Camara min calminima no fewi ko ɗon calminɗen Ibrahima Koulibaly o jarama kanko ne kadi koye musidɓe o jeeya kadi ko musidɗo mum Amara en calmini Aissata Sarr to Mauritanie kono en calmini Aissata Bokarello en calminimo no fewi Seydi Sarr en dartinat ɗo calminali ɗi so hawre welede Allah
mi artira e ma konngol ciiftina en to jarannoɗen e on sahaa jokken golle Seydi Sarr. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. ɓe calminɗaɓe kala, en calminiɓe e ɗemgal men e ɓen hettiyankoɓe kala moni kala ɗo woni kadi teddinirama, ɗi calminali kañumne kadi salminama. hande onon yewtere men tarihaji annabaɓe ɗo nayiɗen e ɗi malikaji ɗiɗi jippiɗe leydi ene ñaawa yimɓe. eɗen teddiniri ɗo hen giɗo men sehili men ɓineni men on hande teddinira yewtere nde woni Bakary Aliou Dialalo Ba, gorko mo leydi Gambi, tawete to UK, ha to Saare Demba Wulli West. calminen sohnajo makko Aissatou Mansa Sow, ene wonde harakatu monde Sane ɗon ɗo Saare Demba Wulli West. en calmini miñi ko ceerno Ibrahima Ba, kamen sohnaɓe mum e ɓesgu Saare Demba Wulli West naɓe kala ko yimɓe tedduɓe. nde tawno en garino ɗon rowandeya en gonde ceerno Habous, ɗon woni ɗo Abdoulaye Zakaria ne yejjinno simis muɗum waɗano comme drapeau ni ha joni nanɗon weɗo. Bakary Aliou Dialalo Ba ko baɗɗo fiyande mawde e nder rendo fulɓe, joom haqille ceebɗo, bindowo ɓulnotoɗo, kono kadi gaddowo jiyanɗe mawɗe mo ala keerol e nder fulɓe, baɗowo baɗe tekkude to banggue wallidde yimɓe haqqillaji ha rendo wawa ɓamtade. ɗum noon min calminima. ɗon jeeheten ha to Saare Gueɗa, tawen toon Paté Sané, Amadou Sané, ko yimɓe moƴƴuɓe woni toon. to Ñamanari, Touba, nonne kadi tawen toon sohna Hadja Damba ha toon to Espagne, Hadja Ramata Damba, nonne kadi sohna Oumou Touré, sohna Woppa Coulibaly. en calmini ceerno Mahamoudou Ly ha toon to Ɓangeru, foof koye nder leydi Gambi. ko noonne kadi koddanene Abouba, correspondant Diayde Weltare TV ha to Banjul, Farmata ceerno Ba, ko noonne kadi e ceerno Mamadou ceerno Ba. kala mum ene tawi nder leydi Gambie, dendagal Gambinaɓe Saare Demba Wulli West, wulliji ɗi kala, wulli hirnangue, wulli funnangue, on calminama, on juurama, on jettama. hande ko no jeeyde yewtere ceerno Khalid Abdoullahi Sy jareten ko hakkunde debbo o e ɗi malikaji. caggal nde malikaji ɗi ɗaɓɓimo o jaɓani, ceerno hol ɗaɓɓande wonde nde o ɗaɓɓi e malikaji ɗi. ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ceerno Abdoullahi Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama to Allah ɗo moƴƴere. mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ka mum won e ma, to Allah yoɓe moƴƴere. en jetti Allah gartirɗen ɗo hande, wawde jottade ɗo e wallodirde e bandiraɓe men e addandeɓe ko gownoɗen addandeɓe. en ñaguima Allah kisal, en ñaguima Allah nde Allah sellinta en, sembina en wawde timminde golle ɗeɗo. en ñaguima ɗum Allah. e hoddire Allah Seydi Sarr, ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen. debbo hakkude makko e malikaji ɗi, malikaji ɗi ɗaɓɓimo o jaɓani, ɓe ɗaɓɓitimo o jaɓani, ɓe mbimo holko woni sababu o jaɓani, o haalni ɓe sababu. o wiɓe komi kaɓɗo e joom gallam, kono ko min heedi e fenani. joni noon jinmi ko dokkon kam gonga e dow makko, ɗum woni ko adi ko. malikaji jaaɓi mbi ɗum wona caɗele, ɗum ala probléme. malikaji ƴetti gonga dokki debbo o e dow gorko o. ɓe puɗɗima wadde ko Allah hannoɓe kamɓe malikaji ɗi, ko Allah hannoɓe ko kam ɓe puɗɗima wadde ɗum. bisimilla. ɓe hoddiro Allah Seydi Sarr, ɓe ɗaɓɓi debbo, caggal ɓe mbaɗi ɗum nde wonno ko ɗum debbo o winoɓe.
debbo wi ala gasani won condition goɗɗo mo jogimi. malaikaji ɗi mbi ko holɗum o wi jimmi ko mbaronmo. aɗa andi Allah winoɓe woto mbare ko adi Allah adino wiide ko yoɓe ñaaw gonga hakkude yimɓe ɓe ñaawi fenande. debbo o wi jimmi ko mbaronmo Allah haɗinoɓe warde neɗɗo ɓe pelliti ɓe mbarimo. hay woni ɗiɗi ɓe mbarimo. caggal ɗum debbo o tini ɓe mbarimo ɓe ɗaɓɓi debbo o hebbiti wi aha ene heddi taw. ɓe mbi ko heddi o wi jimmi ko an tasjuda lis sanam cujjo noon sanam ay sanam oɗo jimmi ko cujja noon mo son gasni mi waɗano on ko jiɗɗon ko. ɓe cujjani sanam o te Allah wino woto ɓe cirku woto ɓe ndendidina Allah e goɗɗum to banggue dewal ɓe cujjani sanam. caggal ɗum ɓe gayni sujjande sanam o Seydi Sarr ko ɗo konngol artiyama e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou jarabi moƴƴani jarribede moƴƴani neɗɗo saɗa jarribe ko moƴƴi kala ne jarribeɗa e ko boni ha ɓernde ma nde sokki naati wonti jarabi ɓolo ceerno yo Allah faabo jarribaɓe yo Allah ren jarribaɓe yo Allah aalto ɓerɗe jarribaɗe nde tawno jarabi ne waɗi halkare dahame ene loowi nder posone mo ene bonna ɓandu bonna neɗɗo o firtuma e aduna firtuma e lakara yo Allah dandu en ceama. ceerno Khalidou eɗen jaaha to Wudduru tawen ɗon sohna Khadijatou Oumar Dia debbo moƴƴo jiɗɗo ko mbatten ko kadi jiɗɗo jayde Weltare TV no feewi. en calminimo en juurimamamo en beltanimamamo e dow inde wuddurnaɓe kala kono kadi alhamdulillah hikka o Wuddur heewi ñebbe fatata heewi komin aroɓe noon min kedara en caggal Seydi Dia e ballal kawmen kaw Sadou Abdoul Djinda. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy en mbi subhanallah e ɗi malaikaji tedduɗi dewoji Allah jarribaɗi hande o caggal nde ɓe cujjani o sanam beele ɓe keeɓi debbo walla ala ɓe jokki jarribeɗa joni. Seydi Sarr mi salmitimama en calmini ɗo kaw Yahya e kaw Seydou en calmini baba Sildu Mbodj e baba Demba Diallo to hoore Njiiwa. Allah subhanahu wa taala wino wotoɓe ndendin ɗum e goɗɗum ko wona Allah to banggue dewal te kamɓe ɓe cujjani oɗo sanam ɓe gayni sujjande sanam o ɓe ɗaɓɓi debbo o ɓe mbi debbo o jonde hankkadin kabaru timmi. debbo wi ala ene heddi mboɗo yiɗi jaron sangara oɗo. ɓe jeeyi sangara o te kadi Allah haɗinoɓe yarde sangara ko ni woni no ɓe baddi ceerno Abdoullahi Sarr e woddiro Allah noon debbo wi yoɓe mbad ɗum ɓe cali yarde sangara o. debbo wi soɓe calimi yarde sangara o kañum no tottani ɓe hoore mum. debbo o noon fiɗɗi hoore mum tan rutti hooti fayi galle muɗum sali. ɓe jooɗi ha ko juuti ɓe jiyan debbo o ɓe tami teppe mabɓe kamɓe koye mabɓe ɓe payi galle debbo to. ɓe jii ha ɓe jetti damal ɗo ɓe kongi damal makko ɓe naati o bismiɓe ɓe naati tan o addani ɓe ñamde ɓe ñaami. hankadin so ɓe gari e aduna he koɓe yimɓe no pamirta so ɓe gari e aduna he tan koɓe yimɓe hankadi maleyka ñamata kono kamɓe ɓe ñaama so ɓe gari e aduna he sibi kala ko woni e neɗɗo hankadi Allah waɗi e mabɓe Seydi Sarr. kala ko wonanno e neɗɗo e tuuyo andi ñamde ko tuuyo wona kala ko wonanno e neɗɗo e tuuyo
ari e mabɓe hankati so ɓe ngari aduna he ko ɓe neɗɗo kamɓe yimɓe ɓe nandi haydara ɓe ceertani to banggue golle ko neɗɗo gollata fof ñamde yarde ɗanade fof hankadi tuuyoji fof mbaɗama e mabɓe kala ko neɗɗo tuuyete kala ko arata e neɗɗo hankadi nannama e mabɓe nde ɓe ngari aduna nde wadde nde ɓe jeehi to galle debbo to fa dakhala alayha fa ahdarat lahuma taaman fa akala minhu ɓe ñaami ñamde he caggal ɗum noon summa rawadaha ay ɓe ɗabbi debbo e nder galle mum kay ɓe ɗabbi ɗum hankadin ɓe nokki wawde dejje ɓe mbawa dejje sowona ɓe keɓa debbo o so ɓe keɓani debbo o hakkillaji mami deƴani ɗum waɗi ɓe jii ha nder galle debbo o nde ɓe donki yo artu ɓe lurodiri e makko ɓe jii ha galle makko Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que malaikaji jarribama no yimɓe ni ceerno Khalidou neɗɗo ne yurmini neɗɗo so jarribama woni jarabi ko rewde e ko heɓata kala ñalawma aɗa ɗamini tena heɓata aɗa jarriba e debbo janano aɗa rewi mum ma jarane de yaade ha suudu mum tene kalde naɗɗa suudu debbo janano a wari hoore sabu kala tawɗo mo ɗon so joom galle mum tawma ɗon warete walla mbara ɗum on ñawete ko ñawore barɗo neɗɗo hankadini ɗo gonɗa ɗo so tawi joom galle mum walla miñum walla goto e enɗam mum tawima ɗon ƴiƴam yaltat soit yalta e ma walla yalta e jomum jarabi moƴƴani yo Allah dandu en e bone jarabi ceerno Khalid Abdoullahi Sy en beltanima dendagal ñorankoɓe kala e dendagal jombukonaɓe kono kadi ha to Bamako tawin toon Mam Diallo juuroɗen mo calminen mo nde tawno ko keyni meɗen nonne kadi ceerno Khalidou jeen ha to Gimba Ñanga calminen Gimba Ñanganaɓe kala dendagal Gimba Ñanganajo en calmi ɗum e dow inde sohna Ruqiyatu Ñang nawtenɓe ha to Ñanga eti wuuro ceerno Adama Gaye yiɗo Cheikh Tidiane radiallahu anhu ceerno Khalid Abdoullahi Sy ɓe jarribama e debbo ɓe ƴetti teppi mabɓe ɓe jeehi ɓe dokkama ñamde ɓe ñaami koɓe jokki kadi haalde Seydi Sy Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ɗo en Hawa Konté e joom galle mum ko ɗon calminɗen Ifra Karpaso e joom suudu mum sohna Hawwa en calmini Ifra Hamad Sala gonɗo e jillu mum kañumne yo kisal Allah wone mon Seydi Sar ko ni woni no ɓe mbaddi e debbo o ɓe ɗaɓɓi debbo o e nder galle mum debbo o jaɓani joni noon debbo o wi soɗon jiɗi tan mbimi ko jiɗɗon ko on mbaɗat ko jiɗmi ko mi wi joni joni yo nder sangar on calima nane wonani ceerteren ko ɗum serdi en on calima ɓe ganda noon debbo oɗo ko Jara Buya mawɗo wonan debbo ko debbo oɗo woni Jara Buya moɓe jarriba o joni noon e hoddira Allah debbo o salima debbo o wi so gollani ko mbimi ko mi jaɓanta on ɓe mbi a ha basi ala joni sirku ɓurno wonde ko mawni min mbaɗi warde neɗɗo ɓurno ko wondi min mbaɗi kono yarde sangara kay ɗum kay basi ala hen fa innahu ahwanu hadil asya ɗum ɓuuri hoyde e ɗeɗo gueɗe ɗe min mbaɗi mamin jar joni sangara min gasna min jafno Allah min jari min gasni summa nastahfirullah kono ɓe ganda sangara woni yummum goofi ɓe ganda ko sangara woni yummum goofi sibi mi lomboɗo tan ɗissayel daɓɓel waji goto meeɗi wonde dewowo Allah ɗo rewata Allah ɗo goram ko neɗɗo gandiraɗo dewal Allah duuɗiɗo paysan so jamma ari o yaltat caggal nde o hirti wona yirlade seeɗa sara makko ɗo noon omo jogui koddiɗo goto ko debbo koddiɗo debbo o goram ko neɗɗo coɓɗo
ko neɗɗo mo ganduɗa goofo Allah no feewi e jaafoɗon noon e konngol he ko qissa tan mi haalana en ko woodi noon kamɓe koddi kanko dewowo Allah o omo mante ñande fof so mantama tan ne wayno oga yennama ni kanko so mantama tan ne wayno oga yennama si moƴƴo e bonɗo so koddi moƴƴo so mantama tan bonɗo yennama ɗum noon ne muusi on ɗon suka debbo ɓe goɗɗodirani no feewi noon ɓe cengodirani galleji kono ɓe goɗɗodirani ɓe battodiri en mbiya mo heewi yirlade so hirtima o hirti tan en gotol omo yirlo o yalti galle mabɓe Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou ɗo kalɗa haala Sangara ɗo eɗen mbasi rendo men ngo yoɓe tinno ɓe ndento Sangara no feewi sabu hande sa woni e laamorgo leydi Sénégal ko wayno Dakar no ndiyam yardete ni ko ɓuri heewde Sangara ɓuri yardede noon e kala sifa hande baruji ene patta e nder Dakar mo jiiɗa kala yara ha ɗaara hersata woni hen mbaɗata koye mbusuji ni mbatta yeeyde ɗum woni taabe woni nokkuji en jii e kala saaha ko wayno Bakke saaha kala yimɓe ne puftina e galleji tawne jeeye Sangara mo alda e yamirore sukaɓe hewɓe hande ko mandiloɓe kono kadi ko moɗoɓe poɗɗe dorok simmotoɓe huuɗo bonko ko kala nde nanɗa neɗɗo wari ko ɓuri hewde taw koye guyka walla yanoɓe galle jenani taw ko mandili andata haydara ko ma yaha ha serta e dorogo ha laaɓa nde anda koko mandili teni kadi anda waɗi ko boni ɗum noon neɗɗo kala ko ene naata ƴiiƴe mum wahlita hoorema rento sigiret ko jarabi Sangara ko jarabi dorok ko jarabi gueɗe e gueɗe jarabuji ne keewi so tawi woni lalli e nder ma tan a gallat walla ngallina ceerno Khalid Abdoullahi Sy a jarama saaha kala ɗi histoire uji ne moƴƴi jokkan en hen ma en keɓe hen gandal e pinal Seydi Sar mi salmitimama en calminiɗo ceerno Ousmane Ly Ousmane Selli Ousmane Selloy Seydi Ly calminima sokhna Habsatou Ly annene salminama Ghali Abouba en calminimo ceerno Ibrahima Seydou Kane en calminimo ceerno Ibrahima Sy kamɓe fof en calminiɓe Seydi Sar e hoddiro Allah tan omo yaha o wayno bemɗo ni ndekete ɗo niɓɓiɗi ɗo o naati ko e galle on ɗon suka debbo o tinani o yetti tan o naati e galle he ha o yetti e danki suka debbo o wi jam holi o wi jam mbete ko ɗon nani nde komi bemɗo seeɗa o yaha ka bemɗo kay ɓayde ko an ari ha ɗo a wimi gorko o noon harliti wi no rutto debbo wima ala to paaɗa o wi min wona ɗo panum mi tinani tan nammiɗo o wi kono wona noon kay a arta e neɗɗo ni tan kay mbiya aɗa yalta bisimilla ma o yala ko a jarama gonmi koye yaade mboɗo yakido seeɗa debbo o yala bisimilla ma o yala moƴƴi a jarama debbo wi ala ar gay ɗo kay sa wi aɗa yalta ɗo tan mi wullat wiya ka garnoɗo yandayam sa tawama ɗo kam ko haaju mawɗo debbo o wi bisimilla o wi ala a jarama yafumi gonmi koye yaade o wi ala sa wi aɗa yalta tan kay mi wullat yimɓe tawma ɗo joni joni ɗo kam sa tawama ɗo tan ma ande ko wiyatano e ma ko wona gonga sibi ene anda kam ɗo moƴƴo arta ɗo o andi hen debbo o wimo joni ko gueɗe tati tan gooti mbaɗa hen gotel jaaha a waɗani mi wulla yimɓe tawa en ɗo joni joni debbo o nangue wutte makko a tiiɗi o wi hol gueɗe ɗe jiɗɗa mi waɗa o wi mbaɗata ko gueɗe tati neni goho min mboɗo min jettoɗami yimɓe tan ko gonɗen so ɗum ala ɓinguelam nguel ɗo ko ɓwayano ko nguel jibina mbaraguel so ɗum ala butel Sangara nen guitta hen seeɗa jara o wi
ɓeɗo gueɗe fof ne tedda yam mi wawade ɗumen tinno yaafumi tan wi ala yaafu koye ala ko a waɗat hen gotel kay daña jaam mi woppuma Seydi Sarr ayi ɗum no yahawnade o wi mi wawade kanji tati fof o wi sa wawade mi wulla yimɓe tawa en ɗo woni tan foti addinimi haalde ɗum noon koko malikaji ɗi mbi sangara o ene famɗi ene mbawi wadde ɗum dutto jafno Allah joni joni ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalida jarama e an puɗɗiɗo ɗanade fertu guite ma ɗe ƴewya barme ma o guila sumde nde tawno hewɓe ne mbiya yewtere nde ko poɗɗe ɗoygol tan surtout noon so yi ha tisbaro juulama ne yaɓani takkusana yiɗɓe porfide ɗanade ɓe foof ko ɗon kewi addu téléphone o takka sara nofuru ɗo pawa ha ɓooya tan gona wadde guite lelli ha way molƴet ɗanoro pinoya hedde takkusana min gona poɗɗe ɗoygol mo nde kettoɗe ko jangta hen ko heddo e ɓerde haaqillaji aynana men gurdam men jarabuyaji ne kewi ɓe ne jari bare ko moƴƴi ha gofoya ɓe ne jaribire jondam ha cikka alhamdulillah ha wontoya bone ɓe ne jaribire cofdam ɓe ne jaribire jawdi ɓe ne jaribire basal aɗa jibini ɓiɗɗo goto Allah nawa ɓiɗɗo heddone laarma holno mbayata ɗo noon en calminiɗo en muññitiɗo henno kala mo Allah yenno ɓiɗɗo ene waɗi haqqille oɗo hen ɓiɗɗo Allah kañumne ne waɗi haqqille mo oɗo ɓiɗɗo jaggi ɓiɗɗo nawi accumane laarma holno mbaɗata e holno mbayata jabru Allah ɗo gonɗa fof min calminima min muññitima min teddinirima gueɗal ma towgal ɓurgal towde gueɗe sa jaaɓi Allah ene fatma yeeso yo Allah lomtin ko barkini ya rabbi ceerno Khalid Abdoullahi Sy eɗen jaaha to sehil baabi en tawi nder guiɗi makko calminen sohna Binta Amadou Bayla Ba eɗen gandi ceerno Amadou Bayla ko khalifa mawɗo wonno welede Allah e makko en calmini sohna Binta o e dendagal galle o e dendagal khalifa galle o kala ko ɗon calminɗen jinnaɗo men tedduɗo Nene Houley Thiam ha toon to sehil baabi tawiteɗo hande toon Nouakchott en calmini enɗam ɗam fof en juurima ɗon calmini sohna Suwadou Ba debbo mo Bagodine tawite hande toon Nouakchott ko noonne kadi sohna Nalla Sarif Dia ha toon Wadibu Lobbudu Yormede kamɓe sohna Habi Dia e Aboy Ba andodiraɓe yo Allah reen ceerno Khalid Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere jarabi moƴƴani o rewi yaade ha o weemi o naate oɗo galle ha debbo o kañumne addi condition ngaji mum saabu aɗa andi neɗɗo mo fewani yiiɗa pewɗo ɗum jeeyi sababu noon debbo ɓaydene ñiŋa alay saago ñiŋoɓe kañumen ne naata e ñiŋre he saabu so tawi gorko o waɗi ɗum kanko debbo ma o dañ doole wawde wadde ɗum saabu kala neɗɗo bonɗo yiiɗa pewɗo yiiɗi tan ko kala mo yi yo bonor saabu hay juuluma e hoore mum aɗa weema haala kay beddaji ɗi ganduɗa tigui ceerno Khalid holɗo o wattidiri e oɗo henna debbo a jarama Seydi Sarr en calmini ɗo ceerno Harouna Balla Ly to woni foof en ñaaguimomo du'aw en duwani momo kadi nde Allah sellintamo sembinamo hokkamo yaajede tigui rigui no yiɗirni en calmini commune Sinthiou Mamadou Boubou dental ngal foof hay goto hen keddani sohna Khadijatou Mbaye to Sanoua en calminimo ɗo henna no fewi debbo moƴƴo julɗo Allah junno gurnam lawo cellal Seydi Sarr ko ni woni no oɗo jiyaɗo Allah wadde oɗo suka debbo hankadin hakkude mabɓe haala heewi suka debbo wimo min de joni mi yiiɗi mbaɗa ko jinmi ko walla minne mi wulla mi waɗa ko jinmi ko Seydi Sarr haala heewi tan gorko aɗa andi wawa ɓoccitade felliti wadde hen gotel o ƴeewi noon o wi wondude e debbo o kam ɗum ɗo kam o watta ɗum o ƴeewi warde fitta ɗum o wi ɗum waɗa watta ɗum o ƴeewi e ɓerde makko o wi ɓuuri famɗude ko ƴewde sangara o yara hen seeɗa wasa hebbinde o wi ko ɗum ɗo ɓuuri hoyde o miije ɓerde makko o tawi ko ɗum ɓuuri hoyde e nder fittanu makko e nder miijo makko o felliti yarde sangara o kanko gorko
o wi debbo a wawa yafade mi tan o wi mi wawa yafade mo mbimami kadi hankadi mi tampi sa leeli hankadi wadde hen gotel tan e gueɗe tati ɗe mbimami ɗe mi fellita wullude yimɓe tawa en ɗo omo nangi e wutte gorko ha tiiɗi gorko wawa ɓoccitade te gorko yiɗa hay goto tawa ɗum e oɗo galle o kam andi en yimɓe fof ne gandi holko andira o andira tan ko naata yalta jaafoɗon noon e konngol he goram ko qissa eɗen jiiɗi haalde qissa o tan ko yidde noon famminde en Sangara no wayi ko yimɓe pamɗinta ɗum ko holno ɗum wayi mawnude ɓayde noon debbo wi wawa yafademo so wona o waɗi gotel e gueɗe ɗe yiɗi ɗe o felliti yarde Sangara o wi ɗum noon wadde addu Sangara o debbo wi ƴettu ciiwa fodde ko mbawɗa yarde jara ene jaggi wutte makko ha tiiɗi o ƴetti o siiwi Sangara o siiwi hen seeɗa heewani bajo o woowi o yari ko siwno ko nde o yari o gasni tan ndeysan o mandili ɗon e ɗon tan o yetti debbo o nde o yetti debbo o gasni tan kadi o waɗi ɓinguel ngel ayi oɗo bone oɗo ko sababu o yari Sangara o ko ɗum waɗi Sangara sa famdini ɗum gonda ka famani a anda ɗum ay gueɗe keddiɗi ɗe kala hen guel o wonno ko ɗon o haɗata kono ayi ndew yari nemmi ndew meeɗi Sangara o duñima e wadde ko heddi ko saabi hankkadi hakkille wirnima ko wirnata hakkille famɗani ala famɗani ko wirnata hakkille ɓuuri mawnude ko wirnata hakkille ɗum noon ko ni ɗum sifori Sangara famɗani kamɓe ne malaikaji ɗi ɓe mbi Sangara o ne famɗi ɓe ganda Sangara o famɗani Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken kolle a jarama Seydi Sy ɗiɗo hen tarihaji ne mbaɗi fayida ko ɗo ciftorten mawɗo tedduɗo giɗo omo salminma no fewi ene gasa ma arta e makko sahaji Allah rahmanu woni mawɗo men mawɗo Bokara Hamadoun Farana Seydi Guissé mo ganduɗa ko mawɗo mo ala keerol kono kalde kalduɗa e makko omo jogui tindol daɓɓol ngol o tottanma so tawi watti hen haqqille tan ma aynane yoga e gurdam maɗa Seydi Guissé min calminima yo gurdam ɗam juut wonday cellal wonday battane moƴƴe an heewide yo Allah nannu en aljanna wona hikka wona mo wuuri Seydi Guissé ceerno Bokara min calminima ka neɗɗo moƴƴo jiɗɗo jinnaɗo jiɗɗo kadi jinnaɗo men Yero Mbacca e Sidi Mbacca ka bawɗo yidde sa nangui a accata ha to ndulmaji demɓe calminiɓe en jurimamaɓe jeeyeten ko to Côte d'Ivoire taw yen toon Maymouna Ba ambassadrice de Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe kalde buuɗal yumede jippi walla kumpital omo jeeya e yimɓe adotoɓe settade gam andinde yimɓe kala jippi min calminima calmini joom galle ma e ɓesgu ma kala nonne kadi Baba Mal Sow ha toon to Côte d'Ivoire ceerno Ibrahima Talla ha toon to Côte d'Ivoire ceerno Djibi Soumaré ha toon to Côte d'Ivoire Papa Diallo e dendagal taweteɓe toon to Côte d'Ivoire Ibrahima Sow Bouye Sow e dendagal kala ceerno Haali Abdoullahi Sy Sangara ne itta gacce ko itata gacce noon moƴƴani hande rendo men noon wasi gacce ɗum waɗi hande jiiya suka gorko guittuɗo gacce weddi jagga suka debbo reggina yeeso yummum e bamum sokkoya nder suudu oɗon daara ñande kala nana e Fouta ha wayno leydi nana ɗo ha wayno leydi oɗon laara saabu gacce ko giwi ɓe gooɓani kono ɓe guitti gurel gacce beddima to naata nder suudu uddo toon hedda yumma ne sipto baba ne sipto cuusa haalde ɓa siɓe cuusamo ko mandi kat ɓe cuusamo ko cimmoto wuuro mon ko cuusamo so haali o ƴattoɓe o ɓenna o fetta boluji ɗe barmiji ɗo e haaju makko woni hande sukaɓe nana e galleji he yummaɓe suusaɓe bammaɓe suusaɓe ɓaɗata kokoɓe beela waɗi noon ko simme bonɗo o e Sangara o naata nder suudu uddoto e debbo a suusa haalde sa haali hocce bagage mum yaaha ceerno ñiire so muusi ittu beddoɗa ɓiɗɗo so natti wonde ɓittu accu debbo so natti wonde debbo accu gorko so natti wonde gorko accu sehili so natti wonde sehili accu
sa accani bonna diine ma bonna hoore ma. Hande jinnaɓe heewɓe nan ɗo diine maɓɓe ne boni sababu ɓiɓɓe maɓɓe. Hande woni sukaɓe nan ɗo moftata drog koye almuwaruji yummumen. On nani histoire ñanden yimiraɗo goto mo almuwaru mum tawno drog o saabu suka o police o ne tumnomo. Yimiraɗo rewi sudde ha watindi kaso, ɓiɗɗo dogui hibbunol muɗum. Hande yimiraɗo nanayi kaso hande. Ɗum noon ndentoɗen no moƴƴi. Allah subahanahu wa taala walla en gaynen nguɗo ɓesgu, woto kersen ɓiɓɓe men, woto kulen ɓe nehen ɓe janggo nafa ɓe. Haaloɓe ɗo hen ɓe nedi ndi haala kani heewi hen kono koɓe nehaɓe albarka ɓe jinnaɓe. Ɗum no enen ne ndenden janggo woto sukaɓe mbiide ko enen goni responsable ɗo ɓe mbayi hande ni. ceerno Haali Abdoullahi Sy Sangara ne itta gacce, Sigiren ne itta gacce, hay kafe ɓurtuɗo itta gacce, konngudi bonɗi ne itta gacce, haalde bellanteɗe jeesi yimɓe ne jala ne pija ne ƴirkinma hande no watte ni ne itta gacce. Neɗo haala cayi sagal yimɓe ne jala ne poɓɓana ɗum ne itta gacce. ɗi film uji hande théâtre ji suhe rendo men konngudi bonɗi jahoji ne itta gacce. Sabu jodde yumma e bamma so ɓooyi natta hirsodirde, saabu saɗa haala bonka so ɓooyi hankkadi a natta hirsude yumma, natta hirsude bamma. Ɗum foɗi iwa. ceerno Khalidou malikaji jarri bama naati ñaami ɗaɓɓi wiyama ɓe gooɓa Sangara, ɓe kolliti ɗum kam ne famɗi beele ɓe gooɓi ɓe keeɓi debbo o walla ala ɓe keɓani. ceerno Khalidou Seydi Saro mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof. Mi ñaguima Allah yo kisal Allah won e ma. En beltima no feewi. En calmini ceerno Abdoullahi Janor gonɗo e jillu mum hande, ko ɗon calminɗen Abdoul Aziz Camara, ɗon calminɗen Ahmadou Bokum to Taram ɗo. Ko ni woni no oɗo debbo wadde e gorko, kono ɗum ken nannuɓe hen. Maleykaji ɗi kamɓene ɓe mbi min jara Sangara o so min gasni min jafno jomiraɓe. ɓe ganda Sangara woni yummum goofi, wari ɗon e ɗon fata qaddama wa sharibal khamar. ɓe jari ɓe payi e Sangara he tan ɓe ƴetti ɓe jari. wona ɓe jari Sangara won konngol ene haalana en qissa goɗɗo to jiinoɗen oɗo wonde ɓe jettaki debbo o, kono konngol ngol ɗo wi aha ɗon e ɗon nde ɓe jari Sangara nde ɓe jettima debbo o, ɓe jettima debbo o. Joni kala ko Allah hannoɓe ɓe mbaɗi, kala ko Allah hannoɓe tan elle ɓe mbaɗi, hay gueɗel hen gotel ɓe goppani. deeci noon deeƴi haɓe certi e mandilo mabɓe ngo ɓe mandilno. ɓe mbi joni debbo o habaru ɓe gandani ɓe jetti mom konngol gongol ko ni wi. won konngol wi ala, ɓe jettaki debbo o, ko ɗaccuɓe ɗon haaɓe ɗifti ɓe ɗaɓɓimo kadi ɓe mbiya min jiiɗi yettadema. debbo o heɓɓiti wi joni de gueɗel gotel heddi, son mbaɗi ngel gueɗel tan kam mi ɓeydata hay gueɗel gotel, hankkadi mi totta on hooram tan. ɓe mbi hon ngel gueɗel, o wi jangi noon kam inde nde ngabdirton dow asman nde. son jangini kam de mi gasni tan ko joni joni wona ha ɓooya ni hankkadi gasi. ɓe jaaɓi ɓe janginimo inde Allah kanko on ɗon debbo nde ɓe ngabbirta dow asman nde. ɓe janginimo nden inde Allah. nde ɓe gasni jangindemo inde Allah nde tan, o jangi inde Allah tan o ngabbi o fayi dow asman kanko debbo o. ko ɗacciɓe ɗon e leydi he, nde o yetti asman tan o nanga o feŋa e asman he, o wonti hoodere. Zuhuratu mo nanta o ko debbo o. kamɓe noon er mabɓe ngabbugol asman yonti, ɓe jiiɗi ngabbude, ɓe jangi inde Allah sali. ko sel goto wonno, ɓe dokki debbo o ngabbiri, ɓe ngala sen mo ɓe ngabbiri. inde Allah suuɗata, kamɓe ɓe peññini, barka o yeehi, debbo o yaabi hen. ɗum noon Seydi Sar ko ɗo yewtere men haɗata, so hawre welede Allah.
so Allah hokken hawrude janngo jokken malaikaji ɗi caggal ɓe mbaɗi ko Allah hadno holto ɓe battidi holno ɓe mbadde e Allah hankadin ko Allah winoɓe ko kam wonde ko kañum ƴetti ko woni e neɗɗo waɗe e neɗɗo ko ɗum gonɗi gonɗi wonde ko Allah fawi e neɗɗo ko wiyete tuuyo ko ɗum kam ɓe gandi ɗum sibi ɓe mbaɗi fof koɓe ñigiranno yimɓe ko pop ɓe mbaɗi joni noon ɓayde laaɓani ɓe mbaɗi te Allah wino ɓe mbaɗat ɓe mbi ɓe mbaɗata joni noon ɓe mbaɗi joni hakkude maɓɓe jomiraɗo holno jogori wade kamɓe ɗiɗo malaikaji kam holto ɓe jogori wattinde so Allah jaaɓi janggo kalen ɗum oɗon jarlo oɗon jaafo en calmini dendagal julɓe ɓe to mbawi wonde e jokli windere nde en calmini en duwanima julɓe fof nde Allah renataɓe nde Allah hisnataɓe nde Allah sellintaɓe nde Allah hokkataɓe sutura kamɓe pop kala julɗo ɗo woni yo Allah suur ɗum kono cuurodiren noon cuurodiren oɗo aduna hande boni hankkadi cuurodiren saabi Allah goto fof ene heppa ko yiyata e goɗɗo on ko moƴƴani ene haaloya walla ene sara ene sakta oɗo fannude wona fannu moƴƴo o fannude moƴƴani o fannude nawrata en yeeso o fannude hokkata en ko jiɗɗen ko o fannu ko gustowo o fannu ko tellinowo en o fannu ko jasnowo en sibi Allah cuurodiren seɗen jiɗi dañde sutura Allah Allah kam sertani e suurde yimɓe kono yimɓe noon kam yo cuur koye mumen tinnoɗen saabi Allah cuurodiren ene waɗi ɓe ganduɗa so pini ala ko woni haaju mumen so wona ƴettude habaruji ene nawa banggue goɗɗo yetta toon goɗɗi kadi gartira ga saabi Allah goppen on ɗon liggey ɗen golle wona golle men ɗen golle nawata en yeeso ɗen golle mahata huɓere ɗen golle addata dépasse ɗen golle dokkata aljanna saabi Allah gaccen on fannu moƴƴani oɗon jarlo noon oɗon jaafo yo Allah sellin en yo Allah hisnu en yo Allah hokku en sagoji men yo Allah dandu en e peeje iblisa yo Allah dandu en e iblisa e kunuji mum en duwaniɓe julɓe foof yo Allah humto hajuji mabɓe yo Allah renɓe yo Allah suurɓe yo Allah addu kawral e galleji he yo Allah ittanen faaɗede yo Allah ittanen faaɗede yo Allah addanen yaajede yo Allah addanen yaajede yo Allah waɗ en rewoɓe Allah yo Allah woɗɗin en goofi Allah yo Allah waɗen rewoɓe Allah barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah hokku en yiɗodirde taw ko saabi Allah barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah hokku en gollodirde ko moƴƴi en calmini ceerno Abdoulaye Sarr min calminima no feewi min duwanimama aɗa handi e kala moƴƴere nde neɗɗo handata aɗa handi hen Allah noon andi ko moƴƴe ma Allah noon andi ko moƴƴe ma nde wonnoon neɗɗo anda ko moƴƴi e mum neɗɗo ne aña hunde taw ene moƴƴi e makko omo yiɗa hunde taw moƴƴani e makko Allah noon kam ne andi tan ko moƴƴani neɗɗo asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum waɗi noon ko wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun wadde ɓayde ko noon min ñaago Allah ko kanko andi ko moƴƴantuma e gurdam ma yo Allah waɗane ko heddi ko noon amin ñaago Allah yo Allah junnu gurdam ma yo Allah junnu gurdam ma yo Allah junnu gurdam ma yo Allah waddu hen cellal yo Allah waddu hen cellal yo Allah waddu hen cellal yo Allah waddu hen kisal e ndenka yo Allah waddu hen kisal e ndenka yo Allah moƴƴane moƴƴere wiyetede mawninde ɓesgu ma barkinaɓe yañanaɓe gandal ha kutoroɗa ɗum ha joɗoɗa ɓe poftinma taw aɗa daara aɗa selli hay hunde a wondani baba fofto ko maranda fof min mbaɗa yo Allah waɗane ɗum yo Allah waɗane ɗum yo Allah rontinɓe gandal ngal ɓe janggani yo Allah rontinɓe gandal ngal ɓe janggani yo Allah rontinɓe gandal ngal ɓe janggani fara ko ɗon haaɗi kala ko yimɓe jiyani e defte
ɗum ɗon tan haɗi wallahi ɗum noon Seydi Sarr mi ɗaccuma ha janggo so Allah jaaɓi yo Allah hokken hawde janggo jokken hankkadi qissa meɗen so hawre welede Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا بسلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أموالي a jarama ceerno Khalidou Abdoullahi Sy a weltanama no feewi e ɗi duwoji baɗɗi fayida enen kala en denti en mbi amina ya rabbi ya rabbal bayti kadi Allah jaabima duwoji ɗi saabu enen kala ka en hoorɓe moni kala yiɗi moƴƴinde moni kala yiɗi moƴƴude moni kala yiɗi fewnude moni kala yiɗi fewnitede yo Allah reen jaɓa kala ko duwa. ceerno Khalidou a wasima ɗo wasiya laaɓɗo wasiya baɗɗo fayida hande rendo men eɗen keewi mormortoɓe ene ƴeewo no cuurtiri yimɓe galle kaari en ko ɗum defi galle kaari en ko ɗum nawi jeere galle kaari en cagginani hande joom galle kaari o de ko ni wayi debbo kaari elle koɓe habɓe elle kamɓe de ko naggam elle gorko ko mayiraɗo elle debbo ko batuɗo gueɗe bolle puyɗeji ceerno ko ene bonna gurdam ma bonna dewal ma Allah bonna fayidagal ma tagatama yodde tagatama yontede tagatama dañde tagatama yiɗede tagatama dañde martaba ɗo Allah woppu kala ko ɓeydatama jondam ɓeydantama dañal ɓeydantama yiɗede accu ken ustuma sa usti neɗɗo tan a ustoto sa ɓamti neɗɗo ɓamtoɗa sa nangi jungo neɗɗo a towi dow jungo ma yadade hen sa usti neɗɗo a ustoto saabu ustata ko ustiɗo kala inde neɗɗo haala mbiya accanam kaari ka kala mbiyawo accanam kaari ka Allah wiyanimo ngam salade tagdemo Allah tagimo wimo teddinimo honnimo hakkude jeere waalo an mbiyamo Allah ɓurimo wiyanimo an a ustima ɗo Allah ustima yimɓe neɗɗo sa yiɗi ɓeydade ɓeydu neɗɗo kala neɗɗo mo nanda yu kaari ko moƴƴo kaari honum ala ayi andi ne ɓeydoroɗa neɗɗo kañum ɓeydata hoore mum. Sokhna Aminata Guissé mo wendu Bosiyaɓe ko debbo joguiɗo hande gueɗe cafroje rewɓe no feewi o mona hande to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie onon rewɓe kala jiɗɗo jokkodirde e makko waɗata ko 00222 41 32 62 14 00222 41 32 62 14 kala debbo joguiɗo caɗele woni rafiji cuuɗiɗi ɗi kersata haalde sa jokkodire makko tan ma on jewtit ma rokke en wasiyaji moƴƴi kadi ma on jokkodir so Allah jaaɓi. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr moon Ndulumaji wudduru nawtamo ha Tiggere ene dusodira e ɓiini ene mum ceerno Haali Abdoullahi Sy mo soringo dande welde nde ko ceerno Ousmane Silloy Ly gorko mo dumga e ko noonne kadi to kaɓirɗe to ko musidɗo men Seydou Abouba gorko mo Lukseyba gorgol ketki malaki jaam ha janggo so Allah jaaɓi. Allah yedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde holi famo jiɗata Allah yedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde ngabbani dow kammo asno yademo sana Muhammadu ɓurɗo winde ngabbani dow kammo asno yademo sana Muhammadu ɓurɗo winde Allah rendini inodemo inde giɗa moɗon ɓurɗo winde
Allah rindini inde modum inde gidamodum burdamende den wadden julen